jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv min calmini on no mbawɗon wonde dunde babadema nde kala min bismi mono kelle gadane roɓino diandeji alkamisa tati lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde gendire leydi ndi jayde le soleil ɓe garti e ngal dawal tawi noon ko rendez-vous mo ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye tumo batu jagorde mo yuɓɓini hanki o ɓe garti e ko yitno e wonande publication ɓangino ɗum ko ɓe mbiyata référentiel tawi koto banggue politique faggudu Cameroun do leydi Sénégal ɗum koye dawal 2025-2050 kanko hoorejo leydi ndi warti ha joni holliti ma taƴe ñalawma gendire gam ruttude teddugal o mo ganduɗa ko Amadou Mokhtar Mbow kono kadi ɓe garti e cosgol ko yete ko conseil supérieur de l'éducation et de la formation kanko hoorejo leydi ndi o arti hen e jayde le soleil jayde besbi le jour ɓe garti ko yitno e wonande to banggue audition mo Cheikh Yérim Seck jayde besbi le jour ƴetti kuɗol mum holliti arti e yide procureur kan haala joofi ko Ousmane Sonko ɓe garti namde jabtule ɗe ko ɓuuri ko hewde walla ko ɓuuri ko abbitade ko yitno ko ɓe mbiyata ko falsification des chiffres ɗum noon ko tuma nde Ousmane Sonko jooɗi wonande falsification des chiffres waɗi toon to ministère des finances et du budget ko yitno e faggude leydi Sénégal kono ɓe garti e var Ousmane Sonko e yidde kamɓe besbi le jour article 80 ngal ganduɗa ko kuulal gaynowal horma mawɗo leydi Sénégal hande oɗo saaha hutorto ɗum ko kanko Ousmane Sonko caggal nde teska kala hande o saaha dariɗo gam haalde yiyande mum e leydi ndi walla jofade kanko Ousmane Sonko do banggue dowrugol hande nana wala e dumbirdu ndu jayde Rewmi Quotidien ɓe garti koye diffusion de fausses nouvelles diffamation et injure ɗum saabi yide jayde Rewmi Quotidien tottirde kabaruji ɗi laabani hande oɗo saaha de kanko Bougane Gueye Dany caggal nde o hetta hanki o waɗama garde à vue kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Cheikh Yérim Seck yotno wonande to banggue dañi retour de parquet ATL Alliance pour la transparence des élections garti e hollidde mette kame hamin ɓe jogui e oɗo saaha no ɗon laamu ngu darori hamminde kam e fawde caɗele e dumbude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dilloɓe dawrugol kame e yoga e jandiyankoɓe jayde le témoin ɓe garti koye rentrée des classes 1000 problèmes e yide jayde le témoin o saaha gam duttugol e duuɗe janguirɗe e caɗele teskade hande oɗo saaha e leydi ndi ɗum saabi kanko hoorejo leydi ndi o yamiri gouvernement makko laamu ngu nde mbawata tigui rewidade kam e ƴewtade gam sukaɓeɓe mbawa ruttade e gonka moƴƴa ha noon kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e duuɗe jaaɓe hattirde mawɗe ɗe kanko hoorejo leydi ndi o arti hen kono ɓe garti e o mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany mbaɗaɗo garde à vue Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa dañi retour de parquet jayde l'évidence ɓe garti ko e ko yitno wonande mbundi artude e ɗin namde jabtule hakkude o mo ganduɗa ko Bougane Gueye kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko enquêteur en ɓe garti e on procès verbal kono Bougane Gueye dani oɗo saaha ne wayno waɗama placé koɓe mbiyata ko waɗama garde à vue kono l'évidence arti ha joni toon to falde Linguére nayo ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe commune aji ɓen mereɓe hande o saaha kolli caggal hoorejo leydi kono ɗo hoorejo leydi ndi Macky Sall umima e alliance pour la république jayde l'exclusive ɓe garti koye on convocation kam e audition kettugol on mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany haala kadi ne ɓuuri artude e mbuni ɗin chiffre uji ɗi ganduɗa Ousmane Sonko haalino ɗum kono ɓe garti yiide kanko Bougane Gueye Dany o maññani kono kadi o arti tigui e wadde défendre ɗin haalulaji ɗi o haalno kono arti e yiide o saaha kay dari bonnude ayaw ko yitno leydi Sénégal ko Ousmane Sonko fewde e aduna kala ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni CDEPS kame kap kolli hame mette ɗe jogui fimde nde ɓe pimduno e kanko mo ganduɗa ko ministre des finances et du budget kanko Cheikh Diba ne wayno de ha joni o rewindaki walla ni o hormaki ɗin piɓodire ɗiɓe piɓodirno ɗum noon ko caggal nde teska filñitere ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni ɓe ganduɗa ko dilloɓe e caktirde kam e jaydeji ƴeewoyen jayde tribune ɓe garti koye alhaali Bougane Gueye Dany kanko mo ganduɗa ko kay tigui ardi nde jayde tribune kamɓe tribune ɓe garti e yiide ne wayno caggal nde Ousmane kanko Bougane Gueye Dany ko yitno e noon to banggue wonande nde o nodda on audition nde o hetta ɓe garti noon e mbundi wonande ɗin haalulaji ene ɓuuri artude noon e falsification des chiffres caggal nde o hokki hen kanko ne yiyande makko ɗum ɗo noon saabi yiide jayde tribune Bougane hande oɗo saaha
sahade ɓuri ɓattade suudu dumbirdu jayinde la machine répressive à plein régime ɓe garti e yiide nguɗo laamu de gila ari e ɗiɗo lebbi jeeɗiɗi ne wayno teskama ownugol kam e fawde caɗele kiisɗe ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe dawrugol société civile ha e jayndi yankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa ko Cheikh Yérim Seck gonɗo e garde à vue hayso tawi dañi retour de parquet Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kañum ne waɗama garde à vue Thierno Alassane Sall baɗaɓo kañum ne baɗaɗo convoqué jayinde las arti hen jayinde li quotidien ɓe garti ko e arrestation convocation des opposants politiques mais jandiyankoɓe wonande gilay ɓen ɓe ganduɗa ko dumbeteɓe en tawe hen ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe dawrugol jandiyankoɓe société civile o kala ɓe garti e ɓe ganduɗa ko atel ko alliance pour la transparence des élections ɓe garti e yiide ne wayno nguɗo laamu hande oɗo saaha de waɗi violé ko yete ko liberté des opposants wonande hurumo ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e dawrugol takku wallu Sénégal kamɓene de ɓe garti yiide nguɗo laamu hande oɗo sahane fo tawi noon ko caɗele kisɗe musɗe ɗe ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa hande ne dokka janɗe mumen no leydi ndi yarata ni ha ɓuuri tengtude kadi e dilloɓe dawrugol kam e jandiyankoɓe jayinde l'observateur ɓe garti ko e kan haala koytno noon e mbundi to banggue wonande o saaha teskama koɓe mbiyata ko série de convocation et législative e koliti wonande o saaha mo ganduɗa tindaɗo e sungoji subaɓe dental to bowal guendira leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa hanki o mbaɗama garde à vue Bougane Gueye Dany ne jaa hen Cheikh Yérim Seck kono ɓe garti kamɓe l'observateur e o mo ganduɗa ko Aliou Cissé mo ganduɗa gonɗi ummima e gardugol baroɗe leydi Sénégal ɓaŋŋini ɗum fédération sénégalaise de football kono ɓe garti e kanko Bougane Gueye mo ganduɗa o salima sifde on PV mo ganduɗa ko procès verbal ɗum noon ko caggal nde o hetta hanki o salima ɗum sifde jayinde le quotidien ɓe garti koye série d'interpellation état des poursuites ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha nana mbaɗa ya garta toon to ɓen ɓe ganduɗa ko cybersécurité ɓe garti e Bougane Gueye Dany ganduɗa o nane garde à vue Cheikh Yérim Seck dañi retour de parquet kono ɓe garti ha joni kamɓe le quotidien e Aliou Cissé gonɗi ko kayitiki hande o saaha ummima e gardugol baroɗe leydi Sénégal wonde entraîneur mo leydi Sénégal udirten ko jayinde coftal balɗe Rewmi Sport ɓe garti koye fédération sénégalaise de football gonɗini wonande Aliou Cissé jaggal nde contrat mum gasi hande o saaha de ummima e gardugol ardade ɓen ɓe ganduɗa ko kipo baroɗe leydi Sénégal kono ɓe garti e on ɓatake jattor comɗo jurumbo Sadio Mané sifi fewde kanko mo ganduɗa ko Aliou Cissé bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yaw Pindi TV ko ɗum woni ko min doɓinnomo kelle gaɗen subaka hande o roɓindo jandeji min dokkon aadi aljuma janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.